jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yaw pinji tv min calmini on ɗo mbawɗon wonde dundi baba adama de kala min simode kelle gadande roɓinde jeydeji alarba jeenayi lewru avril 2025 bisimilla mon e kelle gadande roɓinde jeydeji puɗɗortoɗen ko jaydi gendiri leydi sénégal jayde le soleil ɓe garti koye affaire de la dette cachée saabi fmi ɓe garti jayde le soleil ko fmi fadi e leydi sénégal ko yitno noon e wonande gam wawde tigui tottudde dalillaji ko yitno e ɗin chiffre uji ko adi ɗo e mayirɗe lewru avril jayde le soleil ɓe garti e kan haala e dette cachée jayde rewmi quotidien ɓe garti koye enquête sur les morts au travail ɓe garti koye witto waɗago ɓen ɓe ganduɗa ko hawroɓe ladial e golle mumen koɓe mbiyata ko accident de travail ɓe garti e gon witto waɗago hitan 2024 ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ko abbi ujunere e temedde tati e sappo e jeegom ko kañumen kawri e ladial e sanga gollorɗe mumen ɓe garti e temedde ujunaji ɗiɗi pawɗi temedde e tato hawruɓe e ladial tawi noon koye secteur btp bâtiment travaux publics jayde rewmi quotidien arti hen jayde peuple quotidien ɓe garti koye ɓangingol natte nayyi ɗeɓe garti wonande ko ɗum woni a yawa leydi sénégal hande oɗo saaha woni ko wurete natal fmi caɗele fmi leydi sénégal ko fadi ko to banggue ñamale fewde fmi sukaɓe joɗi ɓe gollani ko nonne kadi ɓen ɓe ganduɗa ko wonɓe e booli yilade ko wiyete ko golle ko nonne kadi insécurité wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni heftoɓe kaake janande ɓe garti kamɓe peuple quotidien e natal hande oɗo sénégal woni ko wurete e leydi ndi jayde l'éveil quotidien ɓe garti koye on lancement du projet dara atelier wonande gam keblugol ɓen ɓe mbawa dañde métier wonande ɓen ɓe ganduɗa ko sukaɓe janggoɓe duuɗe alquran saabi leydi sénégal laamu ngu yaltini ko abbi e sappo e jeegom milliard e koppeje men franc CFA wawde heblude ko abbi e sappo e joyo ujunere tawi ko talibé suko ɓe ganduɗa ko almudo mbawa dañde métier no hannirta niyeta jayde l'éveil quotidien arti hen jayde teral quotidien ɓe garti koye hitande ko ummi japere leydi sénégal Macky Sall ko kañum waɗi intégré naati e on fondation Mo Ibrahim kanko Macky Sall ne wayno o arti ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui tawete e on fondation jaɓɓimeɓe hanki ne jeyano mo ganduɗa ko kay tigui woni Joseph Borrell Moussa Faki Mohamed e on mo ganduɗa ko Mark Molan Brown ko Macky Sall e on mo ganduɗa ko kañum tigui woni mo ganduɗa ko kanko woni Joseph Borrell kamɓe kala ɓe jaɓɓama e on fondation Mo Ibrahima caggal ndeɓe teddina wonande e gargol mabɓe e on fondation jayde le témoin quotidien ɓe garti koye le premier ministre Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale. Sonko replonge dans le bourbier parlementaire kanko mawɗo jagorɗo leydi sénégal Ousmane Sonko mo fada janggo toon to batirde gendire leydi sénégal Assemblée nationale sappo e nayyi question namde jabtuli ko ɗum wonata ordre du jour wonande e guiɗɗol golle to banggue wonande kanko Ousmane Sonko toon to boowal gendire leydi sénégal ɓe garti hen kono ɓe garti kamɓe témoin quotidien wonande policier adjoint volontaire en pave ne wayno golle mumen gasi caggal nde jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder ndereji leydi sénégal accitiɓe on nden haralde jeeɗiɓiri 7e génération jayde le témoin arti hen jayde li quotidien ɓe garti koye directeur du département afrique du fmi kanko on ganduɗa ko joɗini ɗo dunde afrique fmi ɗo e dunde afrique o holliti alay saago on dette cachée ñamade suudande nde leydi sénégal e no yini gouvernement o alay saago ɓe mbawa tottudde ko yiyete ko dalillaji labɗi hay ko nandi hen ɓe garti hen kono ɓe garti e leydi sénégal ko kañum dartini on importation to banggue wonande ndema soble jeygu soble to banggue caggal leyɗele jayde li quotidien arti hen jayde l'indépendant ɓe garti koye sénégal production pétrolière Sangomar leydi sénégal yeeyi ko abbi e million ngaji ɗiɗi bargal pawɗi capanɗe jeetati e joyyi bargal to banggue wonande pétrole kono ɓe garti e pression fewde e ɓen ɓe ganduɗa ko juge en saabi mo ganduɗa ko juge Ibrahima Deme ko kanko ni yani e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen jani om ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo ñawojje leydi sénégal Ousmane Diagne jayde tribune de quotidien ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko ngal pellital kal jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder ndereji leydi sénégal ƴetti gam accude ɓen ɓe ganduɗa ko joguinoɓe contrat ji mumen ɓe ganduɗa ko kañumen goni policier adjoint volontaire pave ɓe haralde jeeɗiɓiri woni 7e génération ɓe garti kamɓe tribune yiide Diomaye e Sonko ko kañumen ne wayno ndiwi ɓen temedde tato e sappo ɗiɗo policier koye saaha moɓe jaltini
milliards uji 5 totti ɗum damurde ɓen ɓe ganduɗa ko helannoɓe nguji ko yitno noon e jeeyi leydi Sénégal e sanga janguji bannoɗi 2021 2024 kono ɓe garti e Pastef yiide tribune moti tutali mumen caggal nde Ousmane Diagne hukkiti ɗin konnguli wonande pression hana waɗede e men ɓe ganduɗa ko magistrat en hani e kan haala ka Diomaye e yiide jayde tribune Pastef moti tutali mum to banggue wonande justice laabi dewɗi lawol ɗi ngala heedagu jayde L'As quotidien ɓe garti koye Macky Sall ko kañum waɗi intégré e on conseil de la fondation Mo Ibrahima ɓe garti e FMI ko kañum yaadi e leydi Sénégal ne yaade mum temedere e nder temedere ko yitno noon e transparence budgétaire comme redressement FMI holliti wonande ene yaadi nden yande e lamɗo leydi Sénégal jayde enquête quotidien ɓe garti koye policier libéré dessous de divorce ɓe garti koye ngal ceergal ngal ganduɗa waɗi hakkude jagorɗo kalfinaɗo nder dereji leydi Sénégal e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni ɗin policier ji ɓe ganduɗa ko adjoint volontaire en ɓe ganduɗa hanki o gaccitama ko abbi e 310 mabɓe gaccitama e yiide noon ne wayno ko ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen nannono ɓen ɓe 7e génération nde ɗon haralde jeeɗi ɓire tawi ko tottunoɓe ɗen golle e 2021 hitande ujunaje e nogas e goho jayinde les échos ɓe garti ko chambre d'accusation ko kañum holliti wonande yiyani fof ko o mo ganduɗa ko Lat Diop rewra caggal nde labɓitinimo ɗen charge uji ɗi ganduɗa woni ko fawa e dow makko on mo ganduɗa ko Mohamed Dieng takkunoɗo kanko Lat Diop waddemo corrompre ko abbi e milliard uji 6 hollitama ala fof ɗo yiya wonande kan haala walla ɗen copreji ɗi ganduɗa woni ko rewra gonɗude e kanko Lat Diop ɗum ɗon wona hunde wonde kono ɓe garti e yiide wonande taggal nde ƴeewa tawa e makko sappo e joyi million e copreji men franc CFA holko saabi nanggugol makko ha joni toon to suudu dumbirde to jayde les échos arti hen jayde Walf quotidien ɓe garti koye réparation du préjudice après le verdict de la justice ɓe garti koye Walf quotidien gati koye Walf télévision Walfadjri si omo ganduɗa ko Ahmed Khalifa Niass ko kañum windi batake fewde lamɗo leydi Sénégal caggal nde laamu leydi Sénégal hokki gonga wonande e groupe Walfadjri windi batake fewde e horejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye jayde Sud quotidien ɓe garti koye transparence budgétaire renforcement de la redevabilité des institutions publiques et correction des finances publiques saabi FMI holliti wonande ene yaadi temedere e nder temedere ngal pellital ngal leydi Sénégal ƴetti ko yitno to banggue ɓamtare leydi Sénégal kono e yamɗinde ko yitno ko noon des finances publiques hani ustude ñamale ɗe ganduɗa leydi Sénégal ne ƴetta ɗum jayde point actu ɓe garti koye jaltal nde Khady Ndiaye mo Sud Beauté mo holliti musallo mbo jogui fewde mi ganda Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Diakhar Faye hay rewɓe mum ɓe ganduɗa jettanimo jarnimo e saaha nde wonno e caɗele musɗe gam wawde daranade kamɓe handanade ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui jooɗi hande jogui jappere laamu ngu hani e koppareji ɗeɓe ponno tottudemo ala hen ko yi kan haalen tawe e jayde point actu kono ɓe garti e Macky Sall mo ganduɗa ko kañum hande tawa e conseil de la fondation Mo Ibrahima kanko Macky Sall o nati e on fondation jayde Le Quotidien ɓe garti koye dette cachée et finance falsifiée saabi FMI ene faadi leydi Sénégal ko yitno noon e ɗin haalulaji to banggue wonande dalillaji laaɓɗi ko yitno e nden ñamade abbinde 7 milliards e koppareji dollars suuɗande 2019 2023 saabi omo ganduɗa ko directeur FMI jooɗiɗo e dunde Afrique holliti wonande leydi Sénégal ene faade mum ɗo e mayre lewru avril wawa addude hen dalillaji laaɓɗi e ko fati e kan haala ɓe garti Ousmane Sonko gargol mum toon to Bowal gendire leydi Sénégal janggo toon to assemblée nationale saabi takku wallu Sénégal huula wonande wadde ɗum boycotté wasde tawtorede gargol Ousmane Sonko toon to assemblée nationale kono ɓe garti kamɓe Le Quotidien e Macky Sall nadɗo e on fondation Mo Ibrahima bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Aya Opindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomon e kelle gadande roɓinde jayndeji e subaka hande o adio ko altine alkamisa janggo so hawre welede Allah